ha nyalomare capanɗe jowigo e nayabre nde habre hakkunde lesdi Rusia e lesdi Ukraine alhamisa kikiɗe nogas e jowitati lewru nayabru nder gilla Antonio Guterres on bindowo mo kawtal lesɗe duniyaru to gallure Kiev ɗum sakkini balmol mapindiwol be lesdi Rusia ha lesdi Ukraine alhamisa kikiɗe hunde nden nde laati hunde on ko biteɗo Volodymyr Zelensky andini bana ɗum merare e non hunde on bo nyiddunde ardaniɗo kawtal lesɗe duniyaru ko wiyete ONU yalƴirno bo ha gallure Moscou ngam yidugo be Vladimir Putin e non ƴamugo mo darnugo kaɓe ɗen be ko yaawi o andinimo bo be wakkatire nde ɗo bonondaji ko ɗo waɗe foti bo hunde on nde marata wattam ha garan ɗum nder jonde lesɗe duniyaru nder gilla mako to gallure Kiev on balmol mapindiwol yerɓama ha nder lamorde lesdi Ukraine majum